dural fulɓe feññiɓe gonga nder men saare ha big hande won ɗo jibira hasdagal de ha ko haalde ɓe jimete ɗo hande eyyi aw kuras andi ɓe puɗɗima nannude hasdagal ene woodi il faut ƴewanaɓe feere ɓe jiyata ɓamtiɗo enen no mbaɗi ni weeli Allah de yoɓe gaccir men dani wallahi o gonga ok min no mbami ni ko Allah waɗi mi ni sa yiɗa ittaɓe ni saɗa wawi bisimilla no gori mi ene weeli ni ko Allah waɗi mi ni a wiɗa itta bisimilla nene yiri ni baba yiri ni ɓe goppiri ni a wiɗa itta bisimilla ko jogi mi ko Allah hokki mi a yiɗa yirude mi sa wiɗa itta bisimilla aside wi tan ko yiɗa mi fina ko Allah hokkimi ko yiɗa mi fandina ko jogimi ko ko ɗum o yiyataw mettina ellen Allah hokkatami nde omotina mo bonnita ko jeemi beele yiɓam metina o fanjuromi ko jogui beele mbeɗe metina non haysa waɗi ɗum wona ko mbeɗe metina saabu so Allah no hokkuma wona ko mbeɗe tina andu tan ko mbatta ko Allah ni tina aɗen no wujja aɗa fenaɗa ñohaɗa zina kono kala fo to jooɗiɗa pawa mi zina ko an woni gaynƴomi mo yiɗa yimɓe tina mi haalat jikkuma bonɗo ha yimɓe fo tina beele yiɓɓe belto añɓe amen metina julɓe kadi belto hefreɓe metina saabu laacinege weltat kono sa taƴingue tina min no mbami ni ko Allah waɗi mi ni sa yiɗa ittaɓe ni saɗa wawi bisimilla no gori mi ene weeli ni ko Allah waɗi mi ni a wiɗa itta bisimilla nene yiri ni baba yiri ni ɓe goppiri ni a wiɗa itta bisimilla ko jogi mi ko Allah hokki mi a yiɗa yirude mi sa wiɗa itta bisimilla accu an ni no mbaɗa ana wayno boni Allah waɗa mbiya wonata anni maɗa boni a yiɗi no foyram ñifa hande foyre ma ñifi a yiɗi no feeram bona hande feere ma boni aduna maɗa boni lakar ma koko oñi jema lakara boyi yakar maɗa boni jikke maɗa boni ko iblis banɗa e jikke maɗa boni ko an deno iblis batte kanŋe kalis ko an sete ɓiyu maɗa batte kanŋe kalis ko an sere ɓiɓɓe bammaɗa batte kanŋe kalis ko a won kanko inde seylum batte kanŋe kalis hanni sehli maɗa batte kanŋe kalis janggo lakara cumeɗa batte kanŋe kalis mi ndewota e iblis batte kanŋe kalis almomin ndewto ɓuuri hewde kanŋe kalis ma hokkumin kanŋe kalis min no mbami ni ko Allah waɗi mi ni sa yiɗa ittaɓe ni saɗa wawi bisimilla no gori mi ene weeli ni ko Allah waɗi mi ni a wiɗa itta bisimilla nene yiri ni baba yiri ni ɓe goppiri ni a wiɗa itta bisimilla ko jogi mi ko Allah hokki mi a yiɗa yirude mi sa wiɗa itta bisimilla ɓeɗo darde jennuma ɓeɗo darde mantuma ko waɗere ma barka hande saabi yimɓe heewi no ñembuma e ñemboɓe woni waddema e barmo wullu ko gombuma ñembude bonani ɓuuri bonde ko wiide wona ha siid so juli ñembi rasulu no moƴƴi bonani Allah ne welto so jimo ñembi min bicto ne moƴƴi bonani Allah ne welto mo waɗi miseɓe ɓe ñembi ɓe donkani ɓe doƴƴini capan jeeɗiɗi jeeɗiɗi fo ñembi donki doƴƴini alhamdulillah bicto eɗen jetta Allah jetten Allah no fewi hande jommu fof koye ma ñembata ene woodi kamɓe goni yongotoɓe waɗanmi hasdeɓe de ene goni yongueteɓe non minen min gana hasdeɓe hasdagal holko jari hande kam ñembowo e ñembete jarama liggade banda non big so an wona haside quoi golle ɓuuri haala ɓuural fulɓe jiɗɗa ɓuural jommu fof ñembude tan mbaɗa ni no weeli Allah hodere mello saari voilà haali jommu feññiɓe gonga mbami ni ko Allah waɗi mi ni sa yiɗa ittaɓe ni saɗa wawi bisimilla no gori mi ene weeli ni ko Allah waɗi mi ni a wiɗa itta bisimilla nene yiri ni baba yiri ni ɓe goppiri ni a wiɗa itta bisimilla ko jogi mi ko Allah hokki mi a yiɗa yirude mi sa wiɗa itta bisimilla